folotiro afrikiyankore fija ballon ma waylo mbadi tuggi hitandi ujinaji ɗiɗi e nogas e jeetati ko ɗum habri hande Patrice Motsepe horejo feddi tambinde fija ballon Afrique e yeeso jayndiyankoɓe to Maroc to fuɗɗoto alet janggo folotiro laata ballon dongre Afrique tawi kawral uddital ngal ko hakkunde Maroc e Comore waɗata eɗen gondi e ɓoggol ngol e Oumar Mamadou Sow minaɗo RFI fulfulde to Maroc mi salminima. Mi salmitimomo Boli Ba, mi salmini heeɗiɓe kala. Ngal pellital ngal Motsepe Oumar Mamadou Sow ko tarikiyanke walla? Ko noon jaati Boli Ba, sabu ngal ɗo ina wayno ko gulet mbiyen ko e ngal waɗa nde tawno gila hitande 1997 folitiro kan waɗatno tan ko kala duuɓi ɗiɗi koye hakkude ñalande hande nde noon e kuccidiral makko e jandiyankoɓe toon to dingal Moulay Abdallah kanko Patrice Motsepe horejo kaf o sakti oɗo kabaru ngal ɗo pellital noon ma tabitini no mbiruɗa ɗum ni joni e hitande 2027 caggal noon folotiro gongo ganduɗa ko Kenya, Tanzanie kam e Uganda ndendata juɓɓinago. Motsepe haɗani ɗon o wi kadi tuggi hitande 2029 ma folotiro heeso wiitengo Ligue des Nations africaines wattu waɗede hitande kala no waɗirte ni toon to Europe fandare ɗiɗo wayloji o wi ko ma ɗum ɓeydan leyɗe ɗe keɓal kalifi e ngaluji kono kadi pottitte belɗi kewɗi ma nattu wayrude yuɓɓinde kan o ko kala duuɓi 4 ene wayno kadi o wi ma wallu CAF ha fijoji muɗum mbasa jiɓodirde e fijoji ɗi FIFA. Boli Ba tongiren tan e wiidi ngal ɗo pellital saami ko ina wiyata follitere kan 2026 ngo no fuɗɗo ɗo e Maroc leydi Sharifaɓe. Maroc e Comore uddittango alet janggo heltoɓe ɗiɗo kippuji kuccidiri mbiyata hande jandiyankoɓe moni kala e maɓɓe holli hoolare mo timmundi sande. Tigi Oumar Mamadou Sow a jarama andinde ko an joɗni RFI fulfulde toon to Maroc.